WINNDERE. Amadou Samba Kane ɓe andimo peut-être dans les années 63 omo wonduno e Demba Diaye. Allah waɗi min certi kanko min mi yeehi armée kanko o yeehi en école ENAM. Mais amin jotodiri amin didira kala to woni o andira toon ko nunɗal makko o andira toon ko golle makko ɗum waɗi henna Macky Sall halfinimo lonage kadi henna mbeɗa haalan on toujours amin jogui fedde fodde Fouta kanko o waɗi hen junngo makko action ji ɓeɓe ɓuri wadde ɗi ganduɗa mantiniɗi ko taw nden omo woni directeur lonage o rokki min 50 ordinateur min dokki ɗum sukaɓe rewɓe e sukaɓe worɓe ganduɗa henna ko janggoɓe. Donc Amadou Samba Kane on te remercie amin jarnoma par ce que a liggodima sukaɓe Fouta sukaɓe ɓeɗon joni woni hen mabɓe ils sont presque médecins woni hen mabɓe jeehi France amin jogui hen beaucoup de licenciés. Donc an aɗa jeeya eɓe ganduɗa ko an o woni sababu ha ɗum heeɓa a jarama Allah jarama koye o wondi koye fedde nde omo waɗa kala ko foti waɗede on kanko ni felata min par ce que o wi totte kam kardam kesso o. Donc kanko jogui amen ɗumen kanko an gajiɗal ko an haali gogo ko minen belsidi seeɗa oɗo ko liggotoɗo hay goto meeɗa nanandemo ene wiye oɗo henna waɗi ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo o liggima mi anda combien d'années mais o yalti hen ko par les honneurs par ce que ko o yetti ha e retraite makko ko nden o yeehi o ittaka par ce que o wawa o ittaka par ce que wonmo fo ala o liggi o dañi des résultats ha Allah waɗimo o dañi retraite makko. Donc Amadou Samba Kane a jarama Allah jarama yo Allah juutɗo balɗe ma moƴƴina battane ma par ce que ko waɓe ni mbawi ƴeltude Sénégal ko waɓe ni mbawi nandu Sénégal yeeso ɗum waɗi hen nde cuɓeɗa henno comme ɗumen comme candidat min weltima hen no fewi par ce que wonko gandumi e ma min jiiɗa député ji ɗi ganduɗa so jeehi ene gabba e sisuji min jiiɗa député ji ɗi ganduɗa henna ene piya rewɓe an a jeeyaka e ɓen par ce que aɗa jogui needi ɗi ganduɗa henna walla a haalata ni haala ko ganduɗa ene weñi. ɓende Mariame min gandodira no fewi mais mbeɗa andi kam ko iwdi moƴƴiri omo jiidi e Ganguel naaɓe par ce que bam makko mbeɗa sikki ko sœur makko kanko jibini henna sukaɓe ɗo hen e Ganguel naaɓe donc kanko e hoore makko ko bandiraɗo mi andama no fewi almami Abdoul Kadiri noon ko imɓe mum nanɗo habsatu ceerno Mamadou ceerno Tukulel jibi ceerno Amadou Habibou jibini khalifa hande mo Allah waɗi ɗo ceerno Bassirou Ahmadou Habibou donc ko bandiraɗo kanko ne yimɓe fof gandirimo ko nundal yimɓe fof gandirimo hene ko golle. Donc nenne Mariame aussi a jarama Allah jarama en dañi chance en dañi yimɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa henna ko kamɓe mbaɗiya ɓen candidat gorko e candidat debbo ɓeɗo ɗiɗo foof en jaade mabɓe ella. Donc en dañi chance Docteur Daf woni suppléant Docteur Daf ko musidɗo ko sehil ko ganɗo onon foof rewɓe wonɓe ɗo ɓe yogue e men dañino henna bourse national bourse familial ko kanko halfini mbeɗa wiya on sukaɓe wonɓe e Pastef ɓe mbeɗa wiyannoɓe on ganda ko mbaɗaton ko par ce que so gandino bourse familial no nafiri henna rewɓe ni no nafiri henna galleji ni ɓeɗo soɓe gari ɓe goppat ɗum ɓe goppino mais koɓe ƴewtiɓe ɓe ƴeewi ɓe tawi henna rewɓe sohla hen ɓe keɓani bourse familial mabɓe e mbawi wonde contre ɗum ɗon henna ɓe tampat ɗum waɗi henna minde guille ka puɗɗima haala ɗum ɓooyi mais ko ɓooyani ɓe gari ɓe mbiya mbaɗ des enquêtes et consort ɓe jooɓi lewru wotoru. Donc docteur a jarama Allah jarama yo Allah waɗama barke. min noon binnomi ko gandon hande holko waɗi henna wadde feere ha ɓeɗo gona député c'est important
sababu o ko Allah waɗi wonnoon ɗo henne président gonɗon ɗon o o liggima ko gonga o waɗi gaɗa kewɗe mais Amadou Ba wona kanko suɓimo ni ɗum kadi yo yimɓeɓe gandu président koko halfitno en Moustapha Niass o wimo yo wat casting yo ƴeew ɓeɗo yimɓe wonde président hole mabɓe ɓurɗo wonde karallo hole mabɓe ɓurɗo mo ganduɗa henna kañum ɓuuri wawde yimɓe dañama ko ƴeew nde waɗi ɗum Moustapha Niass nde waɗi ɗum o wi devant tout le monde ko Amadou Ba donc président wawano salade ɗum wona président ƴeewe hakkille mais ko Moustapha Niass kañum wonani e APR kanko toddi Amadou Ba mataw nde Amadou Ba ari nde ene waɗi yimɓe e nder parti men o beelanoko mais hawnino hen ko président hartakeɓe par ce que min joni somi ari galle Amadou Samba Kane baɗiraɓe makko ene ƴetto kam ene kaale gueɗe omo leƴƴi mbiyatmi ko Amadou ene weela ɗum donc guilen nden yimɓe gandino hakkude Amadou Ba e président o wonko woni hen Allah waɗi en eɗen dañi chance candidat men ko candidat nehiɗo o wawno yaade e radio ji omo wawno yaade e télévision ji omo haala o haalani o deƴƴu o moƴi tuutade makko o rewi ene tinde makko hande o ene waɗi yende ɓe ganduɗa hande wiyanoma eɓe joɓatno yimɓe e nder parti o pour yowɓe gotan Pastef mi yeddiɗo ɗum mais hande oɗo henna no wiyete kadi Ablaye Salli Sall o holliri nde kadi ko yimɓe mbinomo ko koppatnomo ko gonga par ce que hande o wi ko yo yimɓe gotan Pastef wala kanko tan e mbaydo leydi donc parti o koko boni ko parti jamfo ko parti yenne ɓe ganduɗa henne ɓe ngala konngol ɗum waɗi eɗen jogui neɗɗo mo ganduɗa ko nehiɗo ko nunduɗo mais soko tawi en belsinima ha ganduɗa henna en dañani henna majorité gande koyi wonɓe ɗoɓe soɓe beelama ɓe mbiya kala suka debbo so yetti ɗum ɗo il faut ko ara gallam wona mbindanam waɗa hen ko weela par ce que kamɓe jogoto foof kamɓe jogoto présidence kamɓe jogoto assemblée nationale kono ɓeɗo soɓe goni toon majoritaire par ce que ko yimɓe nunɗuɓe ko yimɓe Sénégal maɓe liggodiri mabɓe soɓe gaddi loi ji ɗi ganduɗa hen ene moƴƴi e leydi ndi kamɓe maɓe gon ɗum soɓe gaddi ko ganduɗa fewani e leydi ndi maɓe caloto ala koɓe mbawi hen donc hande kagaɗo mo ganduɗa mbaɗo no ɓeɗo ni sohraɓe ɓe gaari il faut que dañi wawɓe dardudeɓe gande kalde e sukaɓe mon kalde e sehilaɓe mon kalde e yimɓe foof wadde ɓeɗo député ko farilla ko kañum tan wawi en sowde Sénégal alors assalamu aleykum bandiraɓe Ganguel naaɓe min beltima no fewi min ɓooyi hawrude ɗo e rencontre politique mbaɗi dani kono mboɗo sikki hono rencontre mbaɗo dani c'est la première fois ɗum noon waɗi ɗum ko yimɓe ɗiɗo waɗi ɗum ko docteur waɗi ɗum ko rasoul ndawne ko docteur holli min rasoul ndaw hay so min kawarno e terrain politique min galano ɗin relation ji min galano ɗin rapport aji kono ngol ɗo lawol garal amen ɗo e Ganguel wahlima no fewi ɗum kadi ɓuwni ɓerde amen gari emin gandi résultat ji no dañatano ɗo no wayanno no c'est à l'image tan no min mbaɗatano recevoir ni kono ngol ɗo lawol kam changé min weltima hen grâce à docteur Diallo mi weltima hen no fewi mboɗo andi kadi ko haali ko hoolade wonde suɓaɓe ɓe hoolade ɓe ene jeeya ko ɓuuri wadde mo motivé également pour que waɗa min soutenir Amadou Ba par ce que kanko ko intérêt leydi ndi tan o yahata ko ɗum tan dogata o haali joni fedde nde ɓe jogui nde ko social tan ɓe mbaɗata guila Dakar noon ha faade ga o siftini joni min joguino rapport e on fannu ko on esprit noon on hakkille ko ɗum nannatamo pour wadde min soutenir Amadou Ba par ce que ɗo jaraten ɗo jaggande Amadou Ba ko jaggande hoore mum oɗon gandi no wirni mi yiiɗa ruttade hen woto judde no Amadou Ba suɓirani pour wonde président malheureusement sakket ɗo jamfaji kewɗi mbaɗi hen ha ganduɗa o gagnama o gaña décembre o noon e janvier ɓinnuɗo ko erreur chaque fois ko ɗum mbiyatmi ko erreur on erreur noon poɗɗen wadde redressé
holno mbaɗir ɗum c' est à dire oncude on erreur no mbaɗir no goncirten ɗum ko woni ƴewde beele daña majorité à l' assemblée nationale hay sinno wonano Amadou Bani hay sinno goɗɗo wonno feere fof ne mbaɗɗen kam ma yon dañ majorité assemblée nationale pour wadde opposé wonɗo laamiɓe ɗo joni ɓe mbaɗi ɗo joni ken woni lebbi jeeɗiɗi ha fayi jeetati kono ala fof ko yimɓe jii kadi ko yimɓe jii ko puɗɗi hulɓinde ɗumen liggotonoɓe natti liggade sa tawi koye économie kalata tan anduɓe économie no feewi mbi ɓeɗo nawata leydi ndi yeeso par ce que koɓe kalata ko e koɓe mbaɗata ko hulɓini investisseur en woni aroɓe caggal leydi joom alal en liggotoɓe ɗoɓe ma leydi ɓe koolo leydi ndi ɓe ganda ko yimɓe pewɓe nden ɓe gara hen kono noɓe kaldata ni yimɓeɓe kuuli ɓe natti arde ɗo joni soɓe ñamlo haalis aɗa andi leydi ko budget liggorto budget woni wotete wiya ndeɗo hitande naggam milliard min liggorto naggam milliard o so ari mamin joɓe hen fonctionnaire mamin joɓe hen docteur eɓe mamin waɗi hen taleji mamin ma hen université ji mamin ma hen école aji ko leydi ndi sohli ko dañata haalis muɗum en général ɗum noon wona sénégal ko leyɗele foof ko heddi ko a ñamloyto mais so tawi ka leydi ko walandi sa ñamlima temedere ɓe pawanma hen buujoyi mbiya sa yoɓo temedere ndemami temedere e buujoyi mais so tawi a woni leydi ndi hoolaka ɗo pawata ɗo buujoyi ɗo pawa hen buuɗi sappo walla pawa hen buuɗi nogas ɗum ɗon noon koye fayi koye ardiɓe leydi ɓe e kadi yimɓeɓe ene daranoɓe liggorto ɓeɗo guila puɗɗi ha joni ko yimɓeɓe jii eno no mbayni yimɓeɓe natti hoolade sénégal ɗum ko goho ɗiɗi liggeyaji mbaɗetenoɗi ɗo entreprise kewɗi liggotenoɗi ɗo liggey mumen dartima société ji mahannoɗe galleji walla mbaɗa taliji walla surtout mahannoɓe galleji ɓe wiyama yo darnu terrain ji gonnoɗi sara maayo gueji wiyama no hokkirano ni fewani ɓe mbima ɓe gasa ha gasde haɓe gadna no yaari nde liggey o ɓamta ɗum woni daroɗe aɗa remano joni mbima ala daro ha ɗo e wuuri hamin ganda so ko an jeeyli ndi walla sa jeeya leydi ndi ndemin mbima ya continue ndema hadema ɓe ñawde ɗum taw toɓo silti holko ndemata exactement ko noon wayi ɗum noon kadi kamɓe alhaali mabɓe ne hulɓini ko wona ɗum ko kadi e banggue diine no jireten no ɓe jarata hen ni e koɓe kalata haala seereɓe diine ɓe hayso kamɓe directement ɓe kalani yimɓe mabɓe kaala ɓe jeddani ɓe kaɓani mumen ɗum woni ɓe kawre ɓen ɗum kadi yimɓe ne kuuli ɓe ko ɗum waɗi tawde ko kamɓe Allah waɗi ɗo joni Allah kadi ne hokki en lawol no kaɓortoɗen ɗum holno kaɓortoɗen ɗum woni assemblée nationale ƴeewen ha dañen député ji meɗen ɓuuro hewde toon ɓuuro yimɓe député ji mum ɓuuro hewde ko tubako wiyata majorité ko par ce que assemblée nationale ko kañum wallata gouvernement ko waɗata ko no mbirunomi on joni ni so mbi budget par exemple ko Samba naggam milliard min mbaɗata hikka il faut que assemblée nationale wotanaɓe ɗum nde on haalis wawa yaltirede wawa liggorede so tawi ɓe mbi ko budget moɓe mbaɗi o koɓe mbaɗata en koɓe liggorto ɗum ko en jiyani hen koye meɗen koɓe liggorto ɗum ko en jiyani hen nafoore meɗen so tawi ko enen ɓuuri hewde to assemblée nationale to en caloto par ce que enen ko nafoore meɗen ƴeewete ɗum ko goho gueɗel ɗimmel nguel soɓe mbaɗi kadi e politique maɓɓe ko fewani assemblée nationale ne wawi salade ɗum ko ɗiɗi tati so tawi en keewi tigui assemblée nationale en ɓuuriɓe député ji no fewi kala gouvernement maɓe jogori wadde ɗo labudde jeeyeɗen hen par ce que ko gonga ko président kamɓe jeeyi kono gouvernement o maɓe ma assemblée nationale o waɗaɓe permettre ɓe mbaɗa formé gouvernement so mbaɗi formé gouvernement taw enen ɓuuriɓe doole fewani en eɗen mbawi hadde ɗum ɗo haddeɓe wadde fonctionnaire donc labudde so on saaha yeehi sen dañi sago men labudde enen koye men en gonani président kono en natani gouvernement he par force sen naati e gouvernement he gueɗe watta ken belaka donc haare meɗen actuellement ko joguitari joguiɗen ko assemblée nationale sen ɗacci ɗum noon en belsinima ko hemno en décembre janvier ko jogoro heɓtade en ɗum noon eɗen poti salade ɗum holno callotoɗon ɗum kono mbimini dimanche paɗo le 17 sappo e jeeɗiɗi lewru novembre nduɗu bulletin momin jogui o bulletin o yimɓe fof ne ganda ɗum ko photo Amadou Ba woni hen e lekki woni hen soɗo gari soɗon goota min chaque fois so mboɗo haala mi waɗani insisté ɗum c' est à dire mi junnoto hen seeɗa par ce que ne waɗi importance hay sa yiiɗi wallude neɗɗo ko kartal ma ballita sa waɗi erreur a wotani goɗɗo hay sa tayani han kadi perdi
wayata ko on gotanɗa ni son ngari on tawan no wiyete carte uji hakke sappo hakke 4 kayitaji mbaɗi ni on tan ɗum e dow table he 4 kayit ene fawi kono ɗi kañƴi fof ɗi jiida ko 4 liste woni ɗon son ngari on cuɓoto d' abord liste mon ha gasa woni oɗo mo Amadou Ba o mo ganduɗa ko photo Amadou Ba woni hen sa jaggini junggo ñaamo photo makko on ɗo junggo nano safrullah so tawi ko ni jagguirɗa junggo ñaamo ngo ko lekki woni hen lekki ki ko ɓokki woni hen ko ɗum ɗo cuɓorɗa sa suɓima ɗum ha gasi noon cuɓoɗa kayitaji goɗɗi sa yiiɗi 4 goɗɗi cuɓoɗa yanta hen sa yeehi toon ƴefta oɗo mbaɗa e enveloppe ɗum ɗon noon c' est important il faut ko mbatton hen hakkille bandiraɓe ala enveloppe o kolletaka on nannata hen tan bandiraɓe Ganguel naɓe mi weltima on jarama ɗum on jafoɗon min jafno on kadi on ɓoyniɗo fadde min kadi min goni ha joni koye continue assalamu aleykum WINNDERE